jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Yaw.tv TV en garti kattande jomiraɗo subakando ngam ƴettude ɗon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi alarba jeetati lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal eden puɗɗoro e jayde vox populi hono ɓe badiri e gartiji natal mabɓe kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon forum invest in Sénégal mo ganduɗa kay waɗi ɗo e lamorgo ngo Dakar hanki hono no jani nde waɗiri ɓe watton noon natal hoorejo leydi ndi ɓe garti e on ɗon forum ɓe kollitake wonande kay leydi Sénégal ndin leydi teddugal holliti teddugal muɗum tigui rigui ɗum ina tawe e nder nden jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende jayde vox populi ko ɗum ko ɓe garti e konngudi omo ganduɗa ko woni hoorejo jagorto Ousmane Sonko ɗo wi eɗen poti fewnude walla min poti suɓade fewnande koye meɗen ko jeeyanɗen koye meɗen ɗum ina tawe e jayde nde kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e nden ɗon haɗide nde ganduɗa kay gouverneur mo Dakar ƴetti ɗum ko yiwiti e ɓen ɓe ganduɗa kay ko joomen ɗum ganduɗa kay woni cérémonie ji ɗi ganduɗa kay ene mbaɗa ɗum e dow bolli en Dakar ɗete holliti ɗum noon kala joguiɗo ko ina waɗi ko yo habru ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe ɓeete hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde ɓe ganduɗa kam woni jayde l'observateur kañum arti ko e ko yowiti e alhaali ko wiyete ko les dettes cachées ɓe kolliti ɗon wonande kay omo ganduɗa kam woni gonnoɗo hete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nana fammina yimɓeɓe holno gueɗe ɗe jaari e tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde groupe Futurs Médias nde woni jayde l'observateur jayde ganduɗa kam woni jayde quotidien le quotidien kañum arti koye on ɗon forum invest in Sénégal holno ɓe mbaɗiri ɓe mbite nde ko hoorejo jagorɗo premier ministre Ousmane Sonko suuti konngudi fewnude ɗum e ɓe ganduɗa kañumen goni FMI ɓe kollitti ɗum woni kay e wiide makko ko ganduɗa kay ko kañum woni so o wi wiide makko mo ganduɗa kay on ɗon accord mo ganduɗa kay ko yowiti e go piccal jeetati milliards de dollars ɗum ɗon wona ko ine régle ɗum ganduɗa kay koñum woni caɗele Sénégal naaɓe ɗum ine tawe e nder jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende e jayde quotidien le quotidien jayde Sud Quotidien kañum arti koye on ɗon forum invest in Sénégal 2025 ɓe mbitande ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi kam kay simbitini kam kadi aussi yeeyi ganduɗa kay komi woni fayida Sénégal wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni investisseur en hono no jayde Sud Quotidien waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Les Échos kañum arti koye on ɗon collectif mo ganduɗa kay ko ñoo lank kolliti ɗum wonde kay ɓe ganduɗa kañum goni ñoo lank ina anniyi haɓade ɗum ko yowiti e tiiɗal coggu oli ko ganduɗa kam woni kuɓɓam dam woni courant o ha tengti noon e ko yowiti alhaali e woyofal ɗum ina tawe e jayde Les Échos kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe Les Échos ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kadi kañumen goni avocat ji ɗi Farba Ngom ɓe kolliti kay wonde ɓen ma joƴƴinoyi ɗum ko wiyete ko recours mumen ko yowiti on ɗon ordonnance mo ganduɗa kay ko yowiti e goppitgol Farba Ngom caggal nde rafi cellal makko hokkanimo heddade toon to suudu dumbirdu hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde La Tribune kañum arti ko e alhaali on gonɗon seppo ganduɗa kay ene anniya yuɓɓinede ɗum ko yowiti e fewde e tiiɗal guuraka ha tengti kadi e ɗum ganduɗa kañum woni woyofal ɓe kolliti noon gonɗon seppo jogori wonde ko ñande 17 nduɗo lewru ndu gonɗen hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde L'As Quotidien kañum arti ko e hoorejo jagorɗo konngudi muɗum omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko ɗo o wi ko yowiti e alhaali FMI o wi tan nde ko alhaali e Sénégal kañum kay woɗɗaki e ɓe ganduɗa kañumen goni FMI hono no hoorejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko o wiri jayde Source A kañum arti koye on ɗon debbajo mo ganduɗa kay ko waɗama viré
ɓeyde walla ni tama e golle muɗum ɗum ko caggal on ɗon poste mo waɗi ɓe kolliti noon wonde kay on ɗon debbajo ko hoorejo leydi ndi e hoore muɗum ittimo e nder ɗon gollorde makko hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ko ɗum koɓe garti e alhaali on ɗon oto biyaɗo ko gujjaɗo wonande kay omo ganduɗa kam woni député e Bara Ndiaye hono no ɓe mbiri ɓe kolliti noon kay wonde alhaali o ala fuɗɗode ala taw o wortode hono no jayde nde ganduɗa kay ko woni jayde source a waɗiri e gardidi natal muɗum jayde gendire nde Le Soleil kañum arti ko on ɗon forum invest in Sénégal ɓe mbiɗa nde ko udditi on ɗon forum ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi nene adda ko ganduɗa kañum woni lelawal fewde e ganduɗa kañum woni investisseur en ɗum ko fewde e nder leydi e Sénégal hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Rewmi Quotidien kañum arti ko on ɗon forum mo ganduɗa kay ko invest in Sénégal hono no ɓe mbi ko Sénégal nouvelle Eldorado wonande kay ɓe ganduɗa kañum woni investisseur en ɓe hono no jayde e ganduɗa kam woni jayde Rewmi Quotidien waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde coftal ɓalli nde jayde Le Record kañumen ɓe garti ko yowiti alhaali regroupement woni kay ɓen ɗon barottidigal leydi Sénégal tawateɓe toon to Juba to lamargo leydi Soudan du Sud ɗum ko yowiti e ngal ɗon ɗaftodiral ngal ɗon pottal ko yowiti e ɗaftodiral coupe du monde 2026 ɓe kolli toon e ɓen nogas e jeegom noddunoɓe hen nogas e nayo kañumen kay keeɓi fartange tawtorede gondon noddaka ɓe kolli toon hen ɗiɗo kañumen keɓani taw yettade toon omo ganduɗa kam woni Nicolas omo ganduɗa kañum woni Jacobs kam e omo ganduɗa ko kam woni Pathé Ciss kañumen cuwa taw yettade toon hono no jayde nde waɗiri bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a Yawpini TV ko ɗum woni komin keɓnoro ɓe laade ko sifa e kele gadane jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓindo jayndeji wonata ko alkamisa janggo so ko gana haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.